مسلم. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towɗo, seniiɗo, hannduɗo e yetteede. Yen tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo ka. Yo Allah jokkin en kan diina, o tabintina en e hoore makka, o ƴetta en e nder makka kadi. Allahumma amin. Wallifiiɗo on ɗo, o seeraani himo soggana en ɗo sifa aljanna on e yimɓe aljanna ɓen, ko Allah heblani gomɗinɓe ɓen ka aljanna. Hannde oɗo hadis ko oɗo watti 1888. Oɗo ko Al-Mughira ibn Shu'ba radiyallahu anhu woni ko fillii mo. O itti mo e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo Allah on maaki, "Sa'ala Musa sallallahu alayhi wa sallam rabbahu." Annabi Musa lanndinoke jeyɗo mo on. Annabi Musa lanndi Allahu on, ɓe nganndi Annabi Musa yewtidano e Allah. "Wa kallama Allahu Musa taklima." Allah yewtidi Annabi Musa yewtere. Musa wino, "Rabbi arini anzur ilayk." Allah acci mi yi'e, ɓay en yewti, ɗo humpa ma. Mi, "Lan tarani, lan tarani, walakin unzur ila jabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani." O wi, o lanndi jeyɗo mo on, o wi, "Ma adna ahlil jannati manzilatan?" Ene Allah, yimɓe aljanna ɓen fuu, ko hombo ɓuri fanɗude place? Adna ɓuri jaasude, ɓuri wonde ley yimɓe aljanna ɓen, manzilatan, werde, cipporde. Yimɓe aljanna ɓen fof, ko hombo cippotoo ka ɓuri fanɗude ɗo? Galle mum ɓurɗe fanɗude ɗen, wonooɓe ka annexe ji ɓe. Qaala, Allah subhanahu wa ta'ala jaabii mo, wi'i, "Huwa, on ɗon woni ɓurɗo fanɗude place ka aljanna, rajulun, ko gorko, yaji'u, himo aroya, ma neɗɗo, rajulun an wonde no ara ko gorko faanda, wonde no ara hara ko neɗɗo on, no naata ɗon gorko e debbo fof. Ko neɗɗo o aroya, ba'dama udkhila ahlul jannati jannata, ɓaawo yimɓe aljanna ɓen naadaama ka aljanna, naadaama fayde haa gasi. Goɗɗo non aroya, iwtiroya ɓaawo. Fa yuqalu lahu, o wi'ane, "Udkhulil jannata, an kadi naatu ka aljanna." Fa yaqulu, o wi'a, "Ay Rabbi, e jeyɗo lan, kayfa, ko honno mi naatirta ka aljanna? Wa qad nazala an-nasu manazilahum, yimɓe ɓen weeri werdeeji, o yani heewi to. Fuu naati, kanko e haqqille makko wonde place luttaande kadi ka aljanna. Wa akhadhu akhadhatihim, ɓe ƴetti ƴettalle maɓɓe, ɓe ƴetti piiji ɗin fof, ɓe ƴetti mo, ɓe ƴetti ko ƴettata kon fof, ko besoin ni, ko hatonjini kon fof. Kono min mi alaa ga place, mi sikka place no lutti hannde kadi ma goɗɗum ko no woni ko goɗɗo ƴetta ɗo. Ngi kono wi naatu ngi ɗo fof. Ɗon ka lanni. Fa yuqalu lahu, o wi'ane, "Atarda an yakuna laka, ene hiɗa weltori nde laatanto ma, mislu mulki malikin min muluki dunya, sifa laamu laaminooɗo e nder ɓe lamɓe aduna, ɓe lamɓe ruwaaɓe ka aduna, ko ɓe marnoo kon. Ɗa weltori heɓa wano ɗum, ɓe président ɓe, chef d'état, chef d'état ɓe, ɓe ko ɓe marnoo kon ka aduna, immorde e biyenji, e kontuji heewɗi, e conci, e otooje, e ko ɓe marnoo ka aduna kon. No ya weltori heɓa wano ɗum?" Fa yaqulu, o inna, "Raditu Rabbi, jeyɗo lam, miɗo weltori ɗum ɗo. Si mi heɓi ɗum, hara gasi." Sifa ko lanɗo leydi fof ko marnoo kon ka aduna. Mi heɓi ɗum, haray mi haray ɓernam muti. Fa yaqulu, Allah wi'ana mo, "Laka dhalika, ɗum no woodan ma. Wa misluhu, e embere ɗum kadi fahin. Wa misluhu, e embere wano ɗum kadi. Wa misluhu, e embere wano ɗum kadi. Wa misluhu, e embere wano ɗum kadi." Laabi nayi. Wano lanɗo ka aduna ga, ko o marnoo kon, heɓa wano ɗum ɗon laabi nayi. Ɗum ɗon a heɓi. Fa yaqulu fil khamisati, on tumati o innoya ka jowaɓum, sowande jowaɓen nden, raditu rabbi, jeyɗo lam, mi weltike. Fa yaqulu, Allah wi'a mo, "Hadha laka," ɗum ɗo a heɓi. Ɗum ɗo wodanima, ɗe ɗo cowalle laabi nayi, ko lamɗo e lamɓe aduna ɓen ko marno kon, ɗum ɗo a heɓi. Wa asharatu amthalihi, hiɗa mari kadi wano ɗum laabi 10 fayi. Walaka mashtahat nafsuka, no wodanma kala ko wonki makin kuuya, kala ko wonki makin faala. Waɗi ko ɗon hatti. Kala ko wonki ki miiji wonde ɗum ɗo miɗo, ɗum ɗo no welan miɗo, ɗum ɗo ɗo miɗo faala ɗum ɗo kadi. Miɗo muuya ɗum ɗo. A heɓi. Wa laddat aynuka, kala ko yitere ma nden dakwirto e mum, kala ko yitere ma nden faala yiwde, no humpa, no wela yitere nden ndaarugol. En yewtino wonde yitere ko dépense te ko fayno ɓuri ko reedu dépense te. Neɗɗo no humpa, no yiɗi yiigol ko foti. Wi kala ko yitere ma nden, tawata ɗum ɗo no dakbitane, si nde yii ɗum hara ene fotani nde, inde weltori, ɗum no kadi a heɓi. Fa yaqulu inni raditu rabbi, jeyɗo lam mi weltike. Qala, o wiya, qala annabi Musa, fayin kanko landiɗo on, andi o landike, ko hombo ɓuri fanɗude e galle, ɓuri fanɗude place, Allah yettike mo ɗum. O landi kadi noon, o wi, "Rabbi, jeyɗo lam, fa alahum manzilatan." Yimɓe aljanna ɓen fof kadi, ko hombo ɓuri towude galle? Hombo ɓuri jogaade galle ɓurɗe hittude, ɓurɗe towude, ɓurɗe fotude, ɓurɗe laɓeede? Qala Allah subhanahu wa ta'ala, o wi, o jaabi, "Ulaika ɓen, allazina woni ɓen, aradtu ɓe mi muuyi, ɓe mi suɓi, ɓe mi yiɗi. Gharastu karamatahum bi yadi." Ɓen ɗon teddungal maɓɓe ngal, ko min aawiri ɗum junngo am ngon. "Wa khatamtu alayha," mi waɗi kaashe e mum kadi, mi hombi ɗum. Fii goɗɗo wonaa yo yi'u, wonaa yo ɓatto, ɗum ɗon ko min moƴƴini soki jogi saabiije ɗen jonni ɓe. "Falam tara aynun," yiitere yi'aali. Sifa ko woni nder ɗon ko mi yiitere meeɗa yiide ɗum. "Walam tasma udhunun," nowru meeɗa nande ɗum. "Walam yakhtur ala qalbi bashar," ɗum jolaali e ɓernde neɗɗanke. Hay miijo, goɗɗo waawaali miijaade, imagina kon ko woni e nder ɗin galleeji maɓɓe kamɓe, marɓe galleeji ɓurɗi toowude ɗin, ɓurɗi fotde ɗin ka VIP ka aljanna. Ɗum woni Firdausul A'la. Allah hoɗno en e ɗin. Rawahu Muslim, ko filli hadis on ko Imam Muslim. Hadis heen ɗon on, kanko watti 1884 on, mo nandi e o ɗo ga. Kono o ɗo ko an Abdullah ibn Mas'ud, ittama e Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, qala, o wi'i, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Allah on maaki, "Inni," no min, kanko Laaro maaki, "min, wallahi min, la a'lamu," miɗo andi, "akhira ahli nnari khurujan minha," e sakkitoɗo e yimɓe yiite ɓe yaltugol ka yiite. "Akhira ahli nnari," sakkitoɗo yimɓe yiite ɓen, "khurujan," ka yaltugol, "minha," e yiite. Miɗo andi sakkitotoɗo yaltugol ka nder yiite e yimɓe jeyanoɓe ka yiite ɓen. "Wa akhira ahli l-jannati dukhulan l-jannati." Miɗo andi kadi e yimɓe aljanna ɓen sakkitotoɗo naatugol ka aljanna. Sakkitoɗo yaltugol ka yiite, e sakkitoɗo naatugol ka aljanna. Ɓeɗo miɗo andi ɓe. O gasa ko o sakkitoɗo yaltugol ka yiite, ko o woni sakkitoɗo naatugol ka aljanna. On woni rajulun gorko yakhruju, himo yalta minan naari ka yiite, habuwan, hara ko wonɗo e fofaade. Habu ko fofagol, yaarugol juuɗe e koyɗe. Ko non o yaltita ton, imo ruuga. Fa yaqulu Allahu azza wa jalla lahu, Allah tedduɗo mawɗo wi'ana mo, "Idhhab, yahu, fadkhulil jannata," ya naata ka aljanna. O ruuga, o yaha. Fa ya'tiha, o ara ka aljanna, Fa yukhayyalu ilayhi, wa'itanamo o miijo, annaha mal'a, wonde aljanna on ko heewɗo. Bi fuɗɗa naatede toon. Wiya ɗum neeɓi. Han ɗo mi sikka place alaa ɗo hannde kadi lanni. Fa yarji, o yiltito. Fa yaqulu, o wiya, ya Rab, wajadtuha mal'a. Allah, mi yaw mi tawa aljanna o heewino tew. Yaqulu Allahu lahu, Allah subhanahu wa ta'ala wiya mo, idhhab fadkhulil janna. Yahu naata ka aljanna. Fa ya'tiha, o ara kadi fayin ka aljanna laawol ɗimmol. Fa yukhayyalu ilayhi, wa'itanamo, sikkitanemo, takhayyulu ko miijagol, ko imaginugol. O miijo wonde annaha mal'a, wonde aljanna o heewino, ko heewɗo tew. Fa yarji, o yilto kadi fayin, fa yaqulu, o wiya, ya Rab, wajadtuha mal'a. Fayin yo jeerla mi tawa aljanna on ko heewɗo. Fa yaqulu Allahu azza wa jalla lahu, Allah tedduɗo mawɗo wi'anamo, idhhab fadkhulil jannata, yahu naata ka aljanna. Fa inna laka mithla dunya wa asharata amthaliha. No woodan ma ka nder aljanna toon sifa ko wonno aduna kon fof, moƴƴereeji ko wonno e aduna, e neemaaji, e kuɓeeje, e kala ko wonno ka aduna ga, ɗa mari wano ɗum. Bal wa asharata amthaliha, ɗa mari wano 10 kadi wano ɗum, ɗum sowe laabi 10. Heewaani. Aw, maa ko o wi'uno, inna laka mithla asharati amthali dunya, tabiti no woodan ma sifa ko wonno ka aduna kon laabi 10. Konngol ɗin no ɓattude kon ɗi sertigoy. Ɗa o wi'i ɗa mari aduna on. Ɗa mari wano makka laabi 10, ɗum wonta 11. Ɗo, ino woodan ma sifa aduna on laabi 10. Ɗo na aduna on e sifa makko, wano makko laabi 10. Ɗa ko, yaw, no woodan ma aduna on e wa makko laabi 10. Ɗo no woodan ma wano aduna on laabi 10. O jibi, kanko filliɗo on ko konngol honngol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallama fillorno. No wayi wo, no wayi. Woni ko aduna on e wa makko kadi watte ɗon laabi 10, wona 11. Maa ɗum ko wano aduna on laabi 10. Fof e muɗum haray fanɗa. Fof e mum yoranay on tigi. Hay mo jonnama aduna on feccama ɗo jooni pecce guluuji 100. A jonnama ɗon gootum pet, an haray haaju maɗa feewi ka aduna ɗo koy. Fa yaqulu, o wiya hakken ko haawa, o ŋalɗi, o inni, "Ataskharu bi?" E Allah, a jalkitay lan? Walla lan awamu? Aw ma hara ko o wi'uno, "Tadhaku bi?" Allah a jalay lan? "Wa anta al-maliku," ko an woni lanɗo on. Lanɗo fijataani ani, a, ko sama kala, waɗa lan sama kala, lanɗo le watta sama kala, ɓay ko an woni lanɗo on. Hakken ko tawata no diwi hakkille makko ɗen. Qaala, o wi'i kanko filliɗo on ɗum ko Abdullah ibn Mas'ud. O wi'i, "Laqad ra'aytu Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam," gomɗii mi yi'i Nelaaɗo ɓay o fillike haa ɗo, dahika, o jali. Hatta badat nawajiduhu, haa ƴakkirɗe makko ɗe yaltiti. Ko heewa, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mo heewno moosude, kono jala kankita, ɗuuɗa. Ɗum waɗi goɗɗo no mooɓi, waɗi defte tati. Deftere goo, o suɓi nokkuuji ka Nelaaɗo jali ton. Kala ko o maanditi, kala ko fayda ko winnda e hadisaaji ɗin ka Nelaaɗo jali, o adda qissa on, o wi'a Nelaaɗo jalno ɗo. O mooɓi ɗum, o waɗi ɗum deftere feere. O waɗi kadi deftere goo, o mooɓi kala hadisaaji holluɗi ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam mbojji, ka o wulli. Ɗum ɗo kadi o addi ɗum ɗon fof, o waɗi ɗum feere. O waɗi deftere goo kadi, o mooɓi ɗon kala ka Nelaaɗo wanno sama kala. Campi. Ka Nelaaɗo campuno, ɗum ɗo kadi o mooɓi, o waɗi ɗum deftere feere. Ɗum ɗo waɗi ɗon defte tati. O wi'i, "Al-mawadi'u allati dahika fiha Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam." Nokkuuji ka Nelaaɗo jalno, ɗum ɗon o waɗi mujallad feere. O waɗi al-mawadi'u allati baka fiha an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, nokkuuji ka Nelaaɗo wullunoo ɗon. O wi'i al-mawadi'u allati mazaha fiha Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, nokkuuji ka Nelaaɗo campunoo ka wonno awam. Dan ɗo no jeyaa e nokkuuji ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam jalno. ɗuuɗa. O wi, "Fa kana yaqul," o laatinoke kanko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam himo maakayno, "Dhalika adna ahli aljannati manzilatan," ko oo ɗoo woni ɓurɗo fanɗude e yimɓe aljanna ɓen galle, place, manzila, ka neɗɗo jippoto, ka neɗɗo weerata, ka neɗɗo hoɗi, ka neɗɗo daaki. Muttafaqun alayhi, no fotta e sellugol o hadis ɗo. Ko honɗum faameten? Ko woni laahara, haqqille meɗen waawataa imaginude ɗum, ɓay haqqille ko eɓɓindirta ko anndaa kon, ko e ko anndi kon. Si a nani innde nokkuure, nde a yahaali e muɗum haa hannde, haray ɗa miijoo ɗon ko honno nde wayi. Ko honno eɓɓindirta nde ko e nokku ka annduɗaa en, haray ka haqqille ma jooni nokku kaari, no waawi nokku kaari. Kono ko heewi kon, tuma yahoyɗaa, yi'oyɗaa ɗon wo, a taway, jaka foto mo mi joginoo ka haqqille an gaa o, fii ɗum ɗo, no serti. Miijito tun kala nokkuure nde a anndaano. No miijortoɗaa nokkuure nden non, tuma yahuɗaa o, a taway piiji bus no serti. Piiji buy, a taway naa no miijornoɗaa non. Kono haqqille ɗen kañum no wi'a tun huunde kaari, tentin sa sifanaama. A ƴettay kisan, a waɗay foto kisan, a imaginay kisan ka haqqille ma o jooni ko nii wayi, tani jooni, New York. Wa jooni tarawje ɗen ko nii wayi, wa jooni ko nii ponji nii wayi, wa nii cuuɗi ko nii wayi, wa jooni ko nii. Kono tuma yahoyɗaa, yahoyɗaa, ah, non. E nokkeeli goo fanɗitane, tawa an ko foto mo joginoɗaa on no njanɗi ɓuri ko woni ko. Ko ɓuri heewde kon njanɗitante, tawa e foto mo joginoɗaa on no fanɗi par rapport si eɓɓidiraama e ko e réalité kon ɗum. Ko ɗum waɗi laahara, piiji ko yewtete ton kon, ko ɗum ɗo faljini yowɓe piiji ɗin fof e haqqille. Ina no, min ɗum ɗo haqqille an ƴettaa ɗum, no ɗum ɗo haqqille jaɓataa ɗum. Ɓe yeddiri ko woni, ko wirni kon, ko woni laahara ɓurde lette gaburu, haa e immitagol, haa e noone no peesirte, no yimɓe fof darorta e yeeso Allah subhanahu wa taala, haa kaafa siraate, haa e weendu Kawsara, haa aljanna, haa yiite, piiji ko woni ton kon no siforaano. Sa imagine tun a wi'ay, "Non, non, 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 c'est impossible. Waawaa wonde." Ton ko ngurndan feere nden. Ɓe waawataa komparude, eɓɓindira hakkunde ɗan ngurndan ton e ɗan ngurndan ɗo. Sinaa ɗum wiyete ko honno neɗɗo gooto heɓirta sifa ko woni ka aduna ɗo ko laabi 10 maa laabi 11. Ɗum ɗon e multiplier ɗum ɗon e nder yimɓe ko woodi kon fof, gila annabi Adama haa sakkitoro tageede on. A wi, "Non, non, ɗum alaa, ɗum alaa ka heƴa, alaa ka ɗum wona." Ka haqqille ma, peut-être ko ka aduna ɗo heɓuɗaa ɗum gasata. A wata aduna on ɗo heɓaama laabi 10, hara ko a gooto. Kono laakara ton no waawi wonde. Oɗo hadis no fotta e sellugol makko. Hadis heɗo on kanko watti 1885. Wa an Abi Musa al-Ash'ari, taban, radiyallahu anhu, itama Abu Musa al-Ash'ari, anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal, wonde Nulaaɗo Allah on maaki, "Inna lil mu'mini," tabiti no woodani gomɗinɗo julɗo, "fil jannati," ka aljanna, "la khaymatan," e ko fonta tente. No waɗna tente, anndi ko heewi kon ka paleeji maa ka villaaji njani. Haray ɓe waɗay wona yaasi ɗon ka tande, ɓe waɗa ɗon tente mum, ka on tigi ara fowto. Ka ɗum o ɗowdi, si naange no woodi, maa ka jooɗe, ƴette henndu, tigi yara kafe, waɗa ɗum ɗon. Ara ɗum ko tente ni feere. Maa jooni, au lieu tente hoy ko jooni, ko togo hum ɓe watta ma tunga hum ma ko e tewal no. Ɗum woni khayma. Julɗo o no mari ɗum, kono min lu'lu'atin, ko lu'lu'ure wahidatin wootere mujawwafatin, e hermbitiraande nder. Mujawwaf marɗum Luuro ley. Luurinaande, waɗaande luuro. Lu'lu'a, ɓe anndi ko wayta wa kaŋŋe. Ɗum anndi e puɗi no kamen, ɓe innay foro. Aray, sa fusi, no watton ɗum hoy, buulu hoy, dane hoy ɓen. Anndaa kono se ɗum no kama, menen on fura ni ka ɓaa hoggo. Koy dane, no, koy rawni, koy mulɗi, no ballon hoy. Sa fusi, poɗɗoy won koy nder ton koy. Lu'lu, fayda ko non way. No way wa hoɗere, koɗe, wanno koɗe hara ko mulle, daneeje pek. Ko non lu'lu'u wayi. Lu'lu'u ko ɓe wi'a, woɓɓe no wi'i ko e liƴƴi iwata. Njani, liƴƴi njani no mari ton wa boofo koy. Dane hoy pen pen, woɓɓe ni tun ko Allah taga ɗum, kono ko ka nder ndiyam woni. No jeyaa e piiji marɗi valeur ɗin moƴƴi. Lu'lu'u e marjan e al ahjar karim, ɗum woni jaama. E piiji tawata Allah moƴƴiniri ni, kono banu Adama no yiɗi ɗum, no waɗi ɗum valeur haa feƴƴiti. Jaama e o lu'lu'u e marjan, si ɗum feƴƴi heɗo ɗon dahabu kaŋŋe, ara fidda, kaalisi tafeteeɗo. Amin ɗum ɗo, o lu'lu'a, ko ɗum ko hoɗere, ko waywa hoɗere, no waɗi luuro nder, no fonta ni tant, kono no mari dambugal ka naatire. O wi tuuluha, juuteendi mum ndin, fi samaa'i, telen dow, 60 milan, ko miiluuji, mayluuji 60. Anno hakkunde mayl e kilomètre, mayl ɗum ɗon ko ɓe English ɓe ɓen gollitirta mayl. Français ɓen ɓe gollitira kilomètre. Kilomètre ɗum ɗo, maylu e kilomètre ɗum fof ko gollitirte ko juuteendi, juutugol ma yanji. Maana ko misaha, ko espace. Maylu on no juuti ɓuri kilomètre. O ɓe no inni mayl, maylu gooto ko tele 1800 mètre. Woɓɓe wi 1700 e goɗɗum. Telen hakkunde, no anndu ko hakkunde 700 e 800 e goɗɗum. Hakkunde ɗon woni. Maana muɗum, maylu 2 no ɓuri kilo 3 leydi. O wi juuteendi non dow ko mayluuji 60, mayluuji 60 ko fanɗi o ɓuray kilomètre ji 80. Gasa ko telen kilo 90. O wi lil mu'mini fiha, gomɗinɗo on no mari ka aljanna ton ahluna, yimɓe, o mari ɓeynguure. Yatufu alayhim al mu'minu, julɗo on no jinda hakkunde maɓɓe ton, o mari sonnaaɓe buy. Fala yara ba'duhum ba'da. O wi non ɓen nden ɓeynguure makko, ɓen siinirɓe, ɓe yiɗirta koy. Sakkona, sa ani goɗɗo mettima o, ma goɗɗo mettima o, si tawi a yii mo, si a meeɗa mo yiide. Ala yalla ni, ɓe yiɗirta, ko ɗum waɗi. Kono Arabu ɓen, buy e maɓɓe, si ɓe ƴettay ɗiɗi, ɓe yiɗirta mo, ɓe ko feere. No waawi o ƴet fayda haa o maaya, hara rewɓe makko ɓen tumbondiraali, yiɗindiraali, gooto anndaa o. Ɓiɓɓe ɓe non yaatindire. Ɓiɓɓe ɓe, oɗa ɓe yahay ka oɗa, ɓiɓɓe oɗa yahay ka oɗa. Gorko on yaha ƴetta e fof jindida e muɗum. Kono kamɓe sonnaaɓe ɓe heewaa yiɗude. Woɓɓe gono no waɗa ɓe fof e suudu wootu, suudu wootu, wona appartement ji, oya wona premier dal, oya wona deuxième dal, oya wona troisième, masala. Kono heewaa ko kamɓe ko ɓuri ɗuuɗude kon e maɓɓe, gooto ko gooto. Fewndo ɗo, hari lawnu ɓe ƴettano bus. Anndi ko hettaare nde wonde addata piiji goɗɗi goo, imposa e goɗɗo, ina non, non, min mi wakkilaaki ɗum. Wonde si ko tampere, non, non, min kadi, ɓa, yo aro sawo, min ko min sawo day ɗo, mi hakkitande alaa ɗo. Min ko min anndi ko no mi wuuriri ɗo. So ndaari tawa e ɓurɓe siinere yaggal ka ɓuri wulde toon, ko ka worɓe jogiiɓe moyen. Fowtere nden no ɗuuɗi, sago makko goɗɗo tawtataa mo ɗon. Tentini si tawi piiji no ɗuuɗi, mo anndi jooni si tawi ko gorko on atti hikkaade yeeso. Ko kanko tun e ɓiɓɓe makko, kamɓe ene mooɓude ɗon no fof. I étage no ɗaa, no Bambeto, no Kosa, no ko Baya, no ɗaa e ɗaa. So anndi ɗon goɗɗo ari ɗon, on tentini so jibini kadi boobo gorko, haray problème ari. Parce que o anndi heɓi ko ɓiƴƴa ɓe. Idan ka aljanna ton, mo bee maɓɓe haray ko feere ɓe yi'indirta. Muttafaqun alayhi, no fotta e sellu ko ɗo hadis ɗo. O addi ɗo, o wi al-milu aw al-maylu. Si ko français on janngirɗen ko mille, si ko anglais on janngirɗen ko mile. 6000 dhira'in, ko maylu gooto, ma mille gooto, ko sogone 6000. Mana konti mètre 3000. En wiino sogone 2, ko ɗum woni mètre gooto. So tawi jooni non ɗa ko 6000, jooni non koye sende e hakkunde, haray wonta ko 3000. Hadisi he ɗon, kanko sakkuɗen janngude ɗo, kanko watti 1886. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه، ittama e Abu Sa'id al-Khudri, yo Allah weltana mo, عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، o itti e Nelaaɗo, wonde Nelaaɗo maaki, إن في الجنة لشجرة، tabitino ka aljanna ton leggal, يسير الراكب الجواد المضمر السريع 100 سنة ما يقطعها. Leggal no ka aljanna, ɗum ɗo kadi ko tawata, si ko haqqille men golliɗen en, ɗum ɗo ko haala tun ni. Kono na haqqille men gollirte, ko wahayu. Julɗo kañum kala ko wi'a Nelaaɗo maaki, ma Allahu daali, o alaa e sikkitaade ko. E o felliti ko goonga. Woni haqqille makko no ƴetti, woni haqqille makko ƴetta. Haqqille makko no taw ko Allah tagi ɗe. Himo eɓɓani ɗe ko ɗe waawata ronditaade ko. Nelaaɗo maaki leggal no ka aljanna. Yasiru no yaha. Arrakibu waɗɗiiɗo, tawa ko waɗɗii ko aljawada, puccu ngaaju, enna ngaaju. Almudammara, ɗehinaangu. Assari'a, yaawungu, hawjungu, wawngu dogude. O dogay e ley leggal ngal 100 sanatin, duuɓi 100, ma yaqta'uha, o taƴataa ngal leggal, o gaynataa ɗowdi leggal ngal. Taƴugol ngol wonaa sopputugol ngal taƴa. Sa iwi, si tawi ko distance, a iwi e oɗo distance, a taƴi ɗo, nde yolde ɗo jooni, masalan, a iwi ɗo, a tumbi Kobaya ka fuɗɗi, haa ka yalto inna, qata'tu Kobaya, mi taƴi Kobaya, nan ɗo a feppiti, ko a rewi a feƴƴi. Mana ko leggal ngal wiidi kon, ɗi calɗi to e ɗi calɗi ga. Si a fuɗɗike ka calɗi ɗin ɗo kadi fuɗɗi ɗon, ka ɗowdi majji on fuɗɗi ɗo, ɗa waɗi puccu, aljawad, ko puccu wawngu dogude, almudammar, ko puccu eltaangu ne'a haa reedu ndun naati. Anndi puccu, si reedu ndun pampi tun, ngu waawataa dogude, ngu duppa yeña. Ko ɗum waɗi ɓe eltay ɗi hara ɗi ɓe ñammintaa ɗi buy. Ɓe elta ɗum haa reedu ndun ɗeho. Si reedu ɗehike ɗon, ngu fontoto, ɗon waɗi si ngu dogude, si ngu hoccike ɗo. Ko ɗum sen ndaari jooni wano bare, wano caapaali ɗin, wano piyooji ɗin, wano ɗum fof a taway reedu ndun takkoyi ga, no waawi fontaade cilol doga moƴƴi. Idan ko noon ɓe eltirano puccu ɗin, o wi ngun puccu, waɗino ngun puccu, o dogay ka ɗiɗo calɗi fuɗɗi ɗo, ɗo yo taƴo o hewti a ɗiya calɗi to kadi ka hatti, si ko ngurdam men ɗan ga eɓɓa, yonay duuɓi 100. Anndu ɗon enen haqqille, a wiya noon ɗum waawata wonde. Kono no waawi wonde, ko pellet, no waawi wonde. Ɗum ɗo, o wi ɗo ndaare, telen ka nahaw, yasiru arrakibu aljawada. O jawada ko mansub, ko waɗi mo nasb. Tawa konti ko maf'ulun bihi. Fi'lu alaa ɗo. Kono oɗo ismul fa'il rakibu. waɗɗiiɗo. Ɓay o addii mo alif e laam, o waata wonde wonde mudaaf hannde kadi. Jooni ko on arata yeeso ɗon, be ono maf'ulun bihi. Si o itti, on itti alif e laam, o wiyata ko raakibul jawaadi. Raakibul jawaadi, wona raakibu mudaaf, al jawaadi mudaaf ilayhi. Ko ɗum ɗon ɓuri ɗuuɗude, ko gollitirtee ko ismul faa'il e masdar, ko ɓuretee gollitireede kon, ko waɗugol mo idaafa, waɗa ko woni yeeso makko ɗon mudaafun ilayhi. Kono so a addii mo alif e laamu tun, ko woni yeeso ɗon ko wontata ko maf'ulun bihi. Al mudammar, on ɗon ko sifa lil jawaad, as sari aydan ko sifa lil jawaad. Wa rawayaahu, ɓe filli mo kadi fahin oo ɗoo hadiis. Fi sahihayni, ka selluɗe ɗiɗi aydan fahin, kono min riwayati Abi Hurayra, ɗon ko fillay Abu Hurayra, na Abu Sa'id al-Khudri. Ɗon ko Abu Hurayra filli mo, qaala, Nelaaɗo maaki on ɗon riwaya, yasiru rakibu fi dhilliha, waɗɗiiɗo no yaha e ɗowdi ngal leggal, mi'ata sanatin, duuɓi 100, ma yaqta'uha, o taƴataa ɗowdi leggal ngal. Ɗo o wi fi dhilliha. Almuhim ko leggal gootal, ɗum sifa to ko waɗɗiiɗo, o sifi ko waɗɗaa kon ko puccu ɗehiingu wangu dogude moƴƴi. Ɗo ka riwaya ɗimmo o wi tun ko o waɗɗiiɗo. No wayi wo, no wayi, en anndi ngal leggal ɗo, hingal njanɗi, ngal jogii calɗi ɗuuɗuɗi, juutuɗi, wiidiiɗi, e ngal ɗo leggal. Ko imma hara ko rimmoowal, maa hara ko leggal tun fii ka ɗuwee. Eɗen anndi no jeyaa e neemaaji e moƴƴereeji ɗi fii ka environnement, nokkuure ka hoɗaa ɗon, heɓugol leɗɗe. Leɗɗe no jogii nafoore moƴƴi. Ko ɗum waɗi no rerɗina yo yimɓe ɓe yo aaw leɗɗe. Laamɗo maaki wonde hay si tawii a nanii darngal ngal, hiɗa ɓori leggal, ɗa faalaa ngal aawude. A arii ka aawataa ngal ɗon, a asii lutti joɗɗingol ngol tun, tun darngal ngal memmini ki kut. Inna wee darngal ngal fokkiti daragol, ko darngal ngal ni. Haa si tawii hiɗa waawi aawude lekkun kun ɗon, ɗo e darngal ngal hewtugol ma an maaya, aaw. A anndi ɗon a taŋinaaki e tettoygol dinde ɗen ka. Kono ɗum e ɗum muɗum hakke, ko tawata no moƴƴi aawugol leɗɗe ɗen, Laamɗo maaki hay si hewti ɗon an a naftorta, kono aawu. Leɗɗe ɗen no jogii nafoore fii laɓɓingol weeyo ngo. Ngii curki wii, e nduggu wii, e piiji, e piiji. Ɗum no, yani, leɗɗe ɗen ko yaltinta kon no filtira ɗum ɗo. E jogii ko nafoore heewnde, ko ɗum waɗi ka aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala no mantiri aljanna on, wonde hara e leɗɗe no nder ton. No waawi ɗen leɗɗe hara ko dinɗe, goɗɗe goo ko rimooje, ko ñaametee. Goɗɗe goo ko fiina waɗa fleurji labina. Goɗɗum goo hara ko henndu mum ndun ko no jogii nafoore. Almuhim, ko woni ka aljanna kon fof ko nafoore woni ton. No jeyaa e muɗum ɗee leɗɗe ɗoo. En torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah naadu en o aljanna. Yo Allah waɗu en hoɗooɓe ton. Hara kadi ko ka ɓuri toowoyde dow ton. Si woni ton ronkike, kono kan awa hara dow, hara ko nder ton kadi to, hara na ɓaawo ton. Torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah jaɓan en korka kan, yo Allah yaafa en bakkatuuji men ɗin, yo Allah okkora en ɓuttu e teddungal e yaajeede e neweede. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Docteur, ko miñiraawo amen mi lanndo on ɗon. Miñiraawo amen ɓen fokkiti ɗo yawde hannde. Miñiraawo amen e sonna muɗum no haɓi. Ɓe waɗi ñaawooje buy. Jooni non, suddiiɗo o wi'i o faala, o tortike hoore makko. Ɓay kun kun ko Europe woni. O ari ɗo lebbi ɗiɗi jooni. Suddiiɗo on no ƴetti ɓiɓɓe makko goo, togoyɓe ɓen fow naɓi ka jaajiraawo makko. O suuɗoyi ɓe ton. O jaɓaali kanko suka on o yiida e fayɓe ɓen. Jooni non ɓay suka on ari, o yahi ka gendarmerie, o waɗoyi plainte makko on. Ɓe addi kaydi ndin ka chef quartier on. Chef quartier on siiñi. Chef quartier o wi'i gasii jooni o siiñay, kono sago makko ɓay ko kawtal, o faala gerde kanko taw o ndaara si tawi hara o waaway moƴƴintinde hakkunde maɓɓe. Chef quartier on nodditiiɓe, ɓe jooɗike nde wootere. Chef quartier on lanndii suka on: "Ko honno wayi, hiɗa faalaa settude o ɓeyngu ma?" O inni wo a, wo ɓay o no jibinani la ɓiɓɓe nayo, mi faalaaka yo min seedu. Kono o waɗanii mo condition, o inni wo si tawi hara ɓe wonday hannde kadi, haray suddiiɗo on o yahay o janngoya, o buumoto, o addi ɗin condition ji ɗon. Kanko gorko. Kanko gorko on. Debbo o wii jooni non, o waɗataa ɗum. Jooni kanko haray o tortike hoore makko. Jooni non hannde meɗen mari, ɓe nodditi hannde yewtere nden, ɓe inni o si gasaali hannde, chef quartier o wii si tawi hara ɓe fottaali e goɗɗum hannde, haray o siiñay kayndi, ɓe feƴƴa ka gendarmerie, ɓe lannoya ton. Jooni non paykun kun arno ka an ɗo hanki, wo ko min daw yawde ton hannde. Jooni non haray, ɓay Allah waɗi ɗon ɗo hannde, mi heɓa goɗɗum ko, si min jooɗoyike ko honɗum on tigi waawata wowloyde e fii on programme ɗo. Haray taman si aaden e ɓeyngu muɗum ari haɓugol, ɓiɓɓe wonɓe hakkunde maɓɓe ɓen, hay gooto e maɓɓe alaa haqqe toŋangol oya yiigol ɓiɓɓe ɓen. Ɗum ɗon, gorko on waawataa toŋande ɓeyngu muɗum fii o tawi ɓiɓɓe makko ɓe o jibini ɓe. Sonnaajo on ittee sikke sonnaajo on, o alaa haqqe toŋangol gorko on yi'ugol ɓiɓɓe makko ɓe, sabu na jeyal ngal, ko yurmeende nden ko neene, kono jeyal ngal tigi tigi ko baaba. Si a yii ɓiɗɗo hitti, ko si tawi baaba no woodi, si innaama ko kaari woni baaba, ɓen kaari. Ko on tigi foygitii wo, ko kaani wo, ko no o wayi wo, no o wayi. Si innaama haa anndaa ɗo ko ɓii halal, ko e dewgal o heɓa, ko o woni ben makko, haray mo mari ka o ɓanta hoore. Ko on tigi labaa o darii wo, o ɗumanni wo, si tawii ko nii o heɓira. Ɓen, a, ta ndaar no o wayi ni, anndi o ko nii o heɓira. Yo! He, ɗum ko muraadu ne. Ko non tun woni neɗɗo waawataa wiide hari kaari nun ko fattuɗo. No wiya, hari on ko miskiino. Hari on ko sokanooɗo o ittaa ɗon, o naɓa, o laami. Nelson Mandela o ko duuɓi jeeɗiɗi o soka, o wonto e lanɗo. E goɗɗo goo kadi, Diomaye Faye, ɓe inni min al asri ila al qasri. Min al asri ila al qasri. Ka kaso, o yi o yahi ka palais. Kono wiyetaake oɗo hari hanki nun ko fattujo, ma rowani nun, ari 2023 hari ko fattujo, kono jooni wonti mbi han. Den debbo on o tooñi, falji moƴƴi. Wondigal ngal ko wondigal forcé alaa. Bee wonden, bee wona ɓeyngu am, ko hoore. Kono ɓiɓɓe ɓe kafi ɓen, ɓen ɗon ko Allah kafi. Si ari sertoygol ɗon ndaarete non ko hombo wondata e maɓɓe. Mo timminaali duuɓi 7, ko neene jom wondata e muuɗum, haa o timmina duuɓi 7, maa haa debbo on jombe. Timminɓe duuɓi 7 ɓen, heɓi dow ton, ɓen no ko baabiraawo on wondata. Si tawii ɓe kamɓe ɗiɗo non hiɓe waawi dankaade ɓiɓɓe ɓen, parce que ko maslaha ɓiɓɓe ɓen ndaarete. Jooni non, onon yahe ndaaron, gorko on condition ji ɗi o waɗi ɗin, ko condition ji moƴƴanɗi debbo on, ko Allah yamiri. Allah no yamiri en fof ko en janngu. Fa'lam, anndu, janngu. Ko cotol attingol cippaari Nabi sallallahu alaihi wasallam, ko iqra, janngu. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Anndu, janngu, ɓe anndi ɓen e ɓe anndaa ɓen no fota, ɓe fotata. Ɗum ɗon ko yamiri mo kon, ko Allah yamiri. Amma waɗugol hijaabu, no anndaa si yitere yi'aali ɓernde ƴawanta. Sonnaaɓe buumiiɓe ɓen. Ɓee ɗo, hay wiigo jooni, a, ɓen no wondi e ɓe yiɗi worɓe, ɓe waɗi ɗum, ɓe waɗi ɗum. Kono no wayi wo, no wayi sinda ɓen ɗon, idi accitirɓe ni hoore muuɗum, no yaara wa jiwo mbeemo. Na gootum. Donc, ko yamiri mo kon, ko Allah e Nelaaɗo yamiri. Jooni non, si tawi o wi o wakkilaaki ɗum ɗon few, gorko on no jogii haqqe, wi yo accu. Yo accu. Ko woni sellata ka on tigi jogoo, o wi'a, "Min, mi accitata aduna, yaltata e hunnduko an ɗo mi acciti." Sifa ka, goɗɗo noddi mi hankilan ndin, gorko on acci sonnaajo on ɗo duuɓi 5. Duuɓi 5, o tefa, o yeyna ko o sonnaajo andi ko honno woni, honno wuuri, kanko siɓɓe makko ɓen joyi. Kanko gorko mo jombi, mo wondi e muɗum, o heɓi musidɓe ɓiɓɓe ɗiɗo. Ɓe wi, "Jonnu tumen, ɓay a faalaaka." O wi, "Yaltata ka hunduko an ɗo mi jonniti." O faalaaka, kono o ka naa yo jonnu. Nani ko ya won ɗon letto ɗon. Ɗum ɗon wattaake few. Jooni yahe yewton Allah yo moƴƴo. Walla wi, "Fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu baynahuma." Yo Allah hawrine on e sawaaba. Ɓe fof ɓe yiltito, ɓe wonta e dewgal maɓɓe ngal, sabu sertigal ngal layno adda conséquence ji kaanuɗi. Ɓiɓɓe ɓen, ɓe njanɗoya, ɓe ronka anndude ko hombo ɓe jinganta, ko hombo ɓe wondata e muɗum. Ɓe wona weemuɓe. Ɓe ndaara ko ɓe, ɗino nene no yurmi, hino ko baaba jeyi. Ko pellet, ɓe wontiro e sengo. Non aligné alaa e ɗum few. Ko ɓe on tigi aligné. Ko imma ɓe, ko heewi kon ko ɓe wontiri ka nene, ɓe ƴetta baaba on, baaba gooto. E nene, wanke ɓuri men yottan toon Salla Jam. Sabu na ko heewi kon wonde sifa ɗum ara ko gorko on, gorko on si tooñi tun, ɓiɓɓe ɓen ko nene maɓɓe wonta. Yani naturellement neɗɗo fayda ko tooñaaɗo, ko on o ɓurta yurminde. Itti e sikke nasta e ko yumma makko. On torki Allah yo Allah moƴƴinoy. Wa jazakumullahu khairan.